weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dinguiray fallema ko on waktu yoni ha to ñoro masina kame jembuko ene jiya e gardidi kabluji men to leydi sénégal ɓeydude tabitinde jokkodiral hakkude leydi sénégal kame japon jeeyi sababu e nder jillu hoorejo leydi ndi sifande heblo ko fati e cellal ɓalli kame diƴƴe awo ha e nden kakala dañi sifede hena to leydi mauritanie wonande dental anduɓe kame almameɓe e rima gouvernement leydi ndi o saaha yiddeɓe ko catala koninkoɓe faabu diine o nde wawata darnede gam haɓade gueɗe ceɓɓitiɗe e diine l'islam ɗum ko caggal vidéo jiyaɗo worɓe ɗiɗon e ɓucodira hen e nder guenidi leydi mauritanie to leydi mali fiyande wannode ñande 19 ton to fara bogo teskama noon wonande jambour en hewɓe mbasi en pittali men kamen wonde armée leydi ndi hayso tawi woni communiqué labtude suwa taw feñje hen to leydi guine Conakry koya ha fayma dumbere ka ko galleji walla ni ɓiyen ko leydi yerɓi toon yaade ɓakke ken toon yimɓe jeenayo mbasi en pittali men kuɓeje kewɗe waɗi noon hewɓe gañiɓe hen kabruji men maɗayno ha to Côte d'Ivoire, Gabon, Nigéria, Soudan, RDC, Congo, Ouganda, jolam jaberima en dia ha toon to États-Unis d'Amérique, Israël kame Gaza ha to Ukraine Moscou ma en jaade musidɗo men Alhassane Oumar Mboce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓala walla danwal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon komi soɓade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani on gonduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andino dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nende makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase go juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jayde mon jayde weltare TV ne teddinira mon onon dendagal heɗɗiyankoɓe mum kala wonande fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e Khalid Abdoullahi Sy e gardegol sohna Minata Guissé wallitiɓe mum kala ɗon ɗo wendu bosoyaɓe ɗo hen aɓe jogui ɗon conférence baɗɗo fayida moɓe juɓɓinta ko fate banggue sifa gonangal hande ha tenti noon wonande wasiyaɓe sukaɓe yogay gueɗe calɗi gam ɓamtare ɗen gueɗe kala on conférence noon yuɓɓinta ɗum ko musidɗo mon Sar Abdoullahi Sarr ɗin ñalɗi noon ene teddinira hen dendagal wendu bosoyaɓe kala e ko taari ɗum dendagal Mauritanie Sénégal Mali Gambie e Guinée ha e diaspora o kala ɗin ñalɗi noon mbaɗa koye dow inde teddugal ceerno Alhaji Abdourahmani Ka gorko mo Daara Jolof ha toon to beeli heela so tawi noon ko mare oɗon ñalawma woni sohna Hadja Binta De nawtema toon to Siwi ha to Dakar ha to Bamako e dembuɓe to goni kala ɗin ñalɗi noon e teddinira hen dendagal bandiraɓe julɓe kala ha toon to Mauritanie ngal teddugal fawa koye dungo musidɗo men Haali Abouba e dendagal bandiraɓe taweteɓe toon kala kono noon kala jiɗɗo hen hebde ko laaɓi ko mbawɗa tigui wallidde ndeɗo yewtere e kala sifa muɗum kala jokkodirta koye nde tonggode 00 221 77 549 29 à 32 toon to wendu a bosoyaɓe kumpital men ɗemgal pulaar gartaten koye ndeɗo sunare yande e o sarɗiyanke taw kadi ko dawriyanke taw koye landa APR mo ganduɗa hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall windi ɓattake duwaw faade makko faade koreji makko e enɗam makko kala e ɓesgu makko kanko on sarɗiyanke mo Koungheul ɓurnoɗo mantinade taw kadi ko toon to sursarɗeji ndu leydi Sénégal woni honorable Fanta Sall yaltede noon ko hanki jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwawa dendagal Koungheul naɓe kala nelde duwaw dendagal endam makko e koreji makko e ɓesgu makko kala ne neldamo duwaw nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nanamal Dianna kanko e dendagal maɓe julɓe kala ko sarɗiyanke teskanoɗo toon to sursarɗeji leydi Sénégal guila to banggue débat e nadde toɓɓe ɓurɗe wulde jeewa toon to sursarɗeji ndu leydi ndi Sénégal hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye gonɗo e jillu muɗum
ton to Zappo taw ko tikat 9 nde jonde wattunde jeeneɓire jonde hankio hakkunde makko e hoorejo jagoɗo mo leydi Japon ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi ɗe ganduɗa ma waw ɓeydude jokkodiral hakkunde leydi Sénégal kame leydi Japon ɗum noon ko fate heblo ngarɗugo e fannu cellal ɓalli taw koye cete ceertuɗe ko fate banggue hydraulique diƴƴe jarateɗe ɗin sifaji kala ha tenti guure dowri e ko nandi hen kala wadde hen forage uji ɗen gueɗe kala ko fate kadi saldu awo e on sifa kala kamen nden kaɓƴe kisal ngal jokkodiral kanko on horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye noon dañi joɗorade hanki o e ɓesguji Sénégal naɓe taw ko finoɓe toon to Japon ɓe mbawi yewtidde gueɗe kewɗe no fewi kono kadi ɓe garti ko fate caɗele mabɓe kono kadi ɓe kolliti o saaha fandare mabɓe e guenidi leydi Sénégal caggal nde États-Unis de Amérique yowi jaggi ko teddi fawi wonande magistrat uji taw ko ɓen ɓe CPI cour pénal international ene hen magistrat Sénégal najo goto biyeteɗo Mandiaye Niang on noon hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye yonnani wonande o section mo ganduɗa Amérique fawi e dow makko hoore jaggoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko holliti weltanima hoorejo leydi Sénégal tuma kayde jaggani koyngal cour pénal international ko fate banggue wonande nde yawre nde ganduɗa Amérique oɗo saaha ene yowi ɗum ɗin magistrat uji walla mbiyen ɗen procureur uji taw kadi ko wittannoɓe ko fate gueɗe Israël ha tenti o mandade arrêt banoɗo panoɗo e Ben Yamin Netanyahu hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko hanki o wo joɗodima yogay calɗi tambiɗi ko fati banggue secteur privé taw ko ɓen gollotoɓe e golle koye men taw ko joomen ngaaluji kamen opérateur uji économique en nden jonde noon arti koye yurnitade caɗele guuraɗe leydi ndi gam yidde tigguiddemo ngaalu leydi ndi ha tenti ñande goho ndu lewru o hollitino toon to grand théâtre wonde kay kanko oɗo hen hoore jago leydi Sénégal omo jogui miijo feere no Sénégal yaltita e caɗele o noddi noon ɗin calɗi tambiɗi golle koye men taw ko alɗuɓe nde mbaɗata jawɗele mum e leydi ndi beele leydi ndi kadi ɓuuri wawde tiggitade kono kadi hollitama hen jiyanɗe kewɗe waɗi ñiŋoje nde tawno wa acci hen kadi calɗi privé ko wayno ɗin médiaji ɗi leydi ndi Sénégal ɓen hanki kañumen ne jooɗima e gardegol Mamadou Ibra Kane ɓe kolliti ɓe tinano ni ndu noddandu kono hande o ngu laamu feññini wonande gañgu mum e yidde momtude jaydiyankagal e nder guenidi leydi Sénégal ha laaɓa wiya ceer Sénégal jagorɗo affaire étrangère mo leydi ndi Sénégal ƴetti c'était timmuɗo o sete noon nela ko toon to Mauritanie gam wonande Sénégal naɓe finoɓe to Mauritanie mbawa kadi hesɗitinde wonande carte d'identité ji mumen on mission noon ko hanki fuɗɗi ha jeetati lewru fandudu ɗo Rosso ɗo Nouakchott Zouayrat Nouadhibou ɗi nokkuji kala hen ɗo jaaɗa so tawi carte ma d'identité koko gasi maɓe mbawa hesɗitandema ɗum beele mbawa kadi dañde cartal ma séjour e nder leydi ndi Mauritanie gonira hen jaam e kisal keddorɗen ha joni koye leydi ndi Sénégal jeeyeten ko toon to Tambacounda jonde hanki catal taw ko ɓamtowal dowri catal toppitingal ɓamtare dowri ko wayno CRD ɓe mbawi joɗade toon to Tambacounda hanki gam yurnitade yogay guure ɗe galani kuurani beele mbawe wallede daña kuura ko wayno ken tolno capanɗe jeeɗiɗi localité ma wonoy hedde ujunnaji ɗiɗi e temedde capanɗe jeeɗiɗi joyya taw ko galle ma o hebde kuɓɓam timmuɗam hen sappo e jeetati localité koye nder département mo Bakel capanɗe joyyi localité koye nder diwan mo Goudiri jarmum ma wonoy jeeɗiɗi piccala temedere capanɗe jeenayi tati milliard koppareji franc CFA ko jogori wanjede hen gartaten ko fati banggue ko garta hen ko fati banggue arc métal ko fati banggue oɗirde métal taw kadi ko koye métaji taw ko toon to maayo ngo Fallema ɗum noon wonande ɗen koppareje banjanoɗe hen ko ene tolnoyo e temedere capanɗe nayyi million koppareje dollar kene foti wonde capanɗe jeeɗiɗi e jeetati milliard koppareje franc CFA ha nodda hen Ali Ngoye Ndiaye gonnoɗo jagorɗo e laamu Macky Sall hanki noon o watta noon ko waktu goto gari wonno to yi ko sanga 10 heures o yalti ko 11 heures firti ko hettama wo laɓɓini ko laɓɓini hen ko kan haala noon ko ɗon hatti hayso tawi woni loskoji ene jokki e dow oɗon sifa keddoɗen koye nder leydi ndi Sénégal
gattatena ko tonto Kedougou nokku biɗo banta ko ene tawe e nder région de Kedougou oɗo henna gorko mo ganduɗa kanko no waɗi ko lambaniya joom suudu makko mo duuɓi 15 caggal nde jibini ɓiɗɗo jarwoyi lebbi 6 luural ari hakkude mabɓe debbo noon fayi to kaw muma o molto yaade toon to banta ko kanko gorko no waɗacci ko ha wadda kanko gorko o ɗacci ko ha wonande kaw makko kawiraɗo yeehi tan guese ko nde tigui o lomti wonde o ari ɗo noon o holliti debbo yar sen hoto nde sali ko ɗon noon o yaltini laaɓi ɓe mbaddi hen noon debbo lukago mum jeeyi saaba yimɓe notti hen o tigui koye dande fuɗɗi ɗedde hawre yimɓe gaari kanko ko dogui o saha mo yiile kanko debbo noon o nawama toon to hôpital mo Kedougou gam hebde cellal ɓandu makko tinede wonande hanki o wonande Futurimedia ko jayinde wiite noon ɓe noddi hewɓe kaya e gollotoɓe mabɓe gam wadde assemblée générale yurnitade caɗele mabɓe no fewi o saaha noon hewɓe koko jogori riwede gam teskede ko fati banggue caɗele faggudu wonande jayde nde no fewi hewɓe noon kolliti so tawi diwama ko caɗele mawɗe wonanta ɗumen gam heptoyde galle tan heɓa toon jooɗo Matam cuɓlel nabbaji caggal ñande 19 walla 7 nde heeɓi laana Kesapol haɗani ɗon tan aɓe jokki kay hande erade ken tolno lebbi 6 gam o pont mo cuɓlel nabbaji wawa tigui jokkitede beele newna yangara sukaɓe mabɓe janggoɓe école toon to nabbaji beele kadi newnanaɓe yangara guila e guese ha e goɗɗum kala ɓe kolliti noon fandare mabɓe kay ko nde o pont nde wawata gaynede ha tenti noon gomma e kala saha so heewi hayso tawini ko laana awƴetega ene hayde e warago taw koye ɗen gueɗe kala jeheten ka toon to buntu Pikine toonne kadi hanki o kikiɗe ko tana musɗo waɗi toon sara Carrefour walla mbiyen rond-point Sipsi ko ɗon tigui ɗum waɗi ɗum noon togui tan ko buntu Pikine hakkude chauffeur bis mo tata goto taw ko ligne 61 jolnuɗo e yimɓe kam dugdanno on chauffeur dugdanno e moto Jakarta on moto Jakarta ne dogno omo dogna kamɓe ɗiɗo kala ɓe dugda ɓe mbeɗodira juuɗe non jiira toon e kala saaha e nder Dakar e hoore muɗum caggal mum noon ɓe batti ɗattodirde ha ganduɗa chauffeur o holliti so tawi jagguima koko waratamo ni woni chauffeur noon kanko taxi o kanko mbiyannomi joom moto o ɗon ɗo rond-point Sipsi ɗo ko ɗon wonande joom tata o heftimo on noon e tayade ferimo ko ɗon e ɗon o wasi fittanu makko on chauffeur noon o saaha waɗama garde à vue ne tawe e juuɗe ɓen dadiɓe goɗɗo balaɗo garde à vue ko Doudou Coulibaly o jaydiyanke hanki notrinoɗo police mo cyber criminel kam hanki jagga toon ɗum noon ko hande o jogori darade yeeso procureur ɗum ko caggal nde o yaltini konnguli makko ɗin konnguli noon loskoɓe mo hanki ɓe kolliti ko ñingde hoorejo leydi mo jeyaka e nder guinidi leydi Sénégal ɗum ko caggal jillu hoore jagaɗo leydi Sénégal fade toon to leydi Turki ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder guenidi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie Mohamed wulde Cheikh Al Qazwani tawetenoɗo toon to Japon arti hande o alkamisa e nder leydi mum toon to lamorgo Nouakchott hanki o noon wo holliti toon to Japon Mauritanie ko leydi udditidi e kala banggueji gam jaɓɓade ɓen doga molto en iwɓe leyɗele mumen ɓe ganduɗa hande o ene guuri toon caɗele mawɗe no fewi ko wayno Mauritanie walla mbiyen ko wayno Mali Burkina Faso ha Niger kala ene dogane molto e nder leydi ndi ha tenti noon ka mbera taweteɗo toon to Hawdul Sharqi wo holliti noon oɗon ka mo ganduɗa ɓeto mum ko ɓurti kewide yimɓe taweteɓe toon rewɓe sukaɓe worɓe kala o saaha noon Mauritanie koko natti tan kañum hattande wawande ɓe wallidi mum ko fate cetal ngal fedde gotago windere daraniɓe ko fate doga molto en wo erima noon e nder discours makko oɗo saaha yiddemo ko nde windere nde waɗata juuɗe mum wonande kay e leydi Mauritanie nde wallita wonande ɓeɗo hen doga molto en taweteɗe e nder leydi ndi leydi Mauritanie kanko hoorejo leydi Mauritanie joftuɗo e nder leydi mum to Nouakchott gendarmerie fawi juuɗe muɗum 63 taw kadi ko ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol ene wonde wallidiɓe mabɓe taw ko ɓen waɗoɓe trafic ngol laylaytol taw kadi ko laylaytol ɗanino yimɓe nder Afrique de l'Ouest ha fayenma Afrique subsaharienne ko waɗa ɗum ko noon matériel uji kewɗi tertama e mabɓe ko wayno moteur ko wayno kadi gilet ji ko wayno guura
ngam fewjideɓe yinnodeɓe kay naddeɗe maaje faade toona to leyɗele Europe to Nouadhibou dental ulama en woni anduɓe kame almameɓe kala moɓodiri ɓe erima gouvernement mo leydi Mauritanie nde darnata catal woni catal police diine l'islam ngam haɓade gueɗe ceɓɓitiɗe batteɗe diine ngam haɓade yogay gueɗe ɗe ganduɗa ɓayde Mauritanie wiyete ko république islamique de Mauritanie ko leydi diine temedere dow temedere wona gueɗe jarani ni yiide hen e nder leydi ndi ha sakane laylayta e nder laylaytirende ɗum ko caggal ndi yiya worɓe ɗiɗo kay cuuɗaki ni ene ɓucodira e nder hendo taw koye welniraɓe borjina haalisaji no fewi ɓen noon naggama ko waɗa ɗum konon ɓe kolliti maɓe kolliri hen metti mabɓe mawɗe no fewi toon to Kabano ha toon to Nouakchott e Nouadhibou kala ko wana ɗum konon gouvernement mo leydi Mauritanie ɗaɓɓiri wonde wajotoɓe almameɓe hubbinoɓe wajotoɓe kala ñalawma aljuma janggo nde ɓe gartata ko fati banggue ndimagu neɗɗo e neɗɗagu muɗum ha tenti noon riwtude kay wone gueɗe ko fati e guenni ndi ha tenti ɓe worɓe wattaɓe koye men rewɓe taw ene ndesodira e koye men ene gonda e koye mumen taw ganduɗa wona e mbadi juɓɓudi to banggue diine o diine l'islam bureau douane fawi juuɗe muɗum ko ene tolno 60 tonnes taw kadi ganduɗa ko diesel ɗum noon koye de camion citerne fano ko toon to Zouayrata taw kadi ganduɗa koto inchiri ko ɗon nanga taw kadi ganduɗa wonande ɗam kuɓɓam kala ala hen kala kayit keɓaɗen ko laaɓi way kono contrebande e ɗiɗon nokkuji kala to Zouayrata laylaytol waɗoɓe trafic ko fate e drogue kame alcool woni konjam kame médicament ji ko ɓen mbiya teeɓa jamma beddoɗo henno drogaji kewɗi noon naggama e mabɓe mbaɗama noon garde à vue aɓe tawi e juuɗe ɓen dadiɓe gollotoɗo e Somelek goto kam dari yeeso tribunal mo Nouakchott o taƴanama duuɓi 5 e kaso omo yoɓa 30 millions ko préji uggiye kiɗe ɗe ngam ko fate trafic kame mbuñaari e ngal catal ngal o gollata ngal ko tana musɗo waɗi jamma beddoɗo henno toon to Attar wonande kay en ɗam walla mbiyen famille jolnoɓe auto mumen ƴiwonde noon ndiyam naati kay koye cangol ganduɗa auto mabɓe yaadi koye ndiyam debbo goto noon wasi en fitta ɗum heddiɓe mbawi faabede on debbo noon koye subake ɓandu mum yiita ene wasi fittandu muɗum siftinde Sénégal naaɓe finoɓe e nder gendi leydi Mauritanie wonande Sénégal itti mission taw koye mission jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal wonande kay yillade nder leydi ndi Mauritanie hakkude Nouakchott e Zouayrata e Rosso ha fayma Nouadhibou kala ngam hesɗitinde carte d'identité ɗum noon fuɗɗi ko nogas hanki o ha 8 nduɗo hen lewru ngam wallide ɓesguji Sénégal naaɓe taweteɓe nder gendi leydi Mauritanie ha mbawa hebde ko fati e kayitaji mumen ha mbawa hebde ko fati wonande e kayitaji mumen taw kadi ko carte d'identité taw kadi jomumen ene mbawa tigui himmirande yoga e gueɗe mumen kala keddoɗen koye nder leydi ndi leydi Mauritanie wonande les enseignants taw kadi ganduɗa ko enseignant ji jangguinoɓe jangde towde moɓodiri yeeso jagorɗo finance kamɓe noon ɓe gulliti wonande kay ko hebdeɓe taw kadi ganduɗa ko ɓooso damorde mabɓe walla hebdeɓe ko fati banggue primaji mabɓe ɗiɓe ndewata laamu ngu ni heewi ha ɓurti kamɓe o saaha ɓe goni koye caɗele mawɗe no fewi ɓe erima hen noon ballal manggal no fewi wonande ɓe kolliti ɓe ceerta e wadde ɗin sitinaji so wona ɓe keeɓa wonande koɓe jiiɗi hebde ko so en gewi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali jangoji ɗiɗi bannoɗi ñande 19 lewru août ndundu gonɗen ɗo toon to Fara Bogo kame Blika ha ganduɗa ko ene tolno wonande kay ko obiji tigui bedda e ñiɓirɗe wonande ɓen koninkoɓe ne tawe nder région de Ségou ngal pellodiral hewɓe finoɓe toon kolliti kay jii woni koninkoɓe arɓe safrade kono kolliti jamburen hewɓe mbasi en pittali mumen taw kadi nguɗon jangu waɗi ɗum ko catal islam wal muslimuna taw kadi ko wallitiɓe Al Qaida ɓe noon kolliti vidéo goto mo ganduɗa
aɓe tetti hen wone matérieluji kono kadi ɓe kolliti ndeɗo fiyande ɓe dañi hen polgu saabu won uddere nde ɓe mbaɗi e ɗin nokkuji kala hay so tawi woni laamu ngu yaltinani hen wonande taw kadi ko communiqué mantiniɗo finoɓe toma hinna ha bafulaɓe kala ene gone caɗele mawɗe no fewi ɗum ko lawol ma hinna faade Bamako bafulaɓe faade Bamako ko caɗele mawɗe no fewi ngol lawol koko taaƴi ha laaɓi gam diƴƴe kay kewɗe jippade ɗon taw kadi lawol ngol wona moƴƴol no fewi holliti noon ko wayno produit ji giwoji ko wayno Bamako kala o saaha ko caɗele mawɗe wonandeɓe ko seeɗa arda toon ko fati banggue prix ji kala koko ɓeydi no fewi ha tenti ko wayno basalle pomme de terre banane orange pomme ɗeɗo gueɗe kam hankkadi ni wonte mabɓe hunde sattude no fewi gam teskede ngolɗo hen lawol wona lawol moƴƴol no fewi ko fate banggue loskude dossier ji gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi Mali ken tolno e duuɓi 3 woni Chekela Kogala Mayiga baɗaɗo nder kaso guila heccanki o taw kadi ganduɗa ne jeyno e sababu yirbinde laamu fo Ibrahima Boubacara Keïta gan sanga wonno koye mouvement M5 taw kadi M5 taw kadi koye mouvement 5 juin mo ganduɗa ko gulɗo jaw no fewi jeeyi sababu no haaɓe guitti one laamu taw kadi jeeyi sababu dillere mabɓe nde ha coup d'état waɗi kankone o saaha dossier makko cour suprême ngal ceetal toppitigal ko fate nguɗon ngalu ɓe kolliti noon o saaha omo tawe kaso kono kamɓene ɓe goni koye enquête eɗin dossier ji wiyedemo kay tafdemo kayitaji ɗi ndewani lawola gam alɗude e dow yogay koppareje ɗe o halfinano taw koye yoga e golleji ɗi o gollotono e nder leydi ndi saga nde woni hoore jaggaɗo leydi ndi Mali police haɓatoɓe ko fate sisa ɓe teɓima wonande kay appareil ji kewɗi no fewi siftinde moon laamu transition ngu koko haaɗi kala ko fate sisa noon woni jarduɗe juweteɗe taw ko ɓoggi jarduɗe juweteɗi e nder machine aji mbaɗa hen ƴulmere mbaɗa hen ko wayno simme mo munoy si aɗa fooɗa aɗa wokkita gam teskede sukaɓe rewɓe worɓe hewɓe hande one ɗojja ene gonde ɗen caɗele no fewi ken tolno 65 appareil woni ko tetta hen 70 raccord woni ko tetta hen 25 tuufere taw ko ƴulmere ɗin fannuji o saaha kame téléphone aji e tablette uji kewɗi no fewi wi colonel major Fousseynou Keïta taw ko toppitiɗo oɗon fannu kala to Guinée Conakry campagne ko fate banggue sumgoji wiide eyi walla ala jogori latade ko ñande 24 août ndu ndu gonɗen ko nden on campagne fuɗɗoto ha 18 lewru septembre sifinden sifande ko hoorejo leydi ndi hoorejo leydi Guinée woni général Mamadi Doumbouya hanki o e télévision gendi leydi mabɓe ko nden sifande yaltina ɗin sumgoji jogori latade ko 21 lewru septembre gam waylude tugnorgal leydi ndi taw ko leydi Guinée Conakry yitama toon isine pewnowo ko wayno jimbo kamne wondi kadi équipe masi woni kirmasi kame jimbo kala taw ko fo fabrication hollirama koko ñawnata ɓesguji leydi ndi taw kadi ɗin papier ji pewna ko toon to Chine ɓe pewna produit mabɓe yiita noon koye marché Médina ne tawe Matam noon koye nder commune taweteɗo e nder Conakry e hoore muɗum waɗi noon hewɓe nangaɓe hen o saaha jaggoɗo cellal ɓalli holliti kame jaggoɗo jeeygu ma mbaɗi hen loskoji luggi no fewi to Guinée Conakry keddoɗen yimɓe hewɓe mbasi pittali men ɗum ko hanki o ɗum ko caggal nde leydi yerɓi tawni wonde ɓakke to ɓeɗeɗo mahna ene tawe koya kame dumbere ka ken tolno yimɓe nogas mbasi pittali men galleji kewɗi woni ko derguiti hen ko wona ɗum ko noon yimɓe hewɓe goni o saaha ko gañi hen ɗum noon o saaha to ɓooli enen jokki e nder leydi ndi Guinée Conakry teskede ɗi lebbi tati kala wonande biyeji banque ne manki no fewi yiide biye banque wonti hunde sattude no fewi ɗum jeeyi sababu ardiɓe banque central o noddi hande o batu keñoraɗo gam ƴewde gaynude ɗe caɗele dokiɗeɓe e kala banggueji to leydi Côte d'Ivoire laamu leydi ndi woni gouvernement leydi Côte d'Ivoire joofima peɗeli wonande lundo ngo yiiɗa addude jaam e nder leydi ndi gam konnguli ɗi ganduɗa ne ummina ɓerɗe ɓesguji leydi ndi ɓe kolliti ɗum noon wonani e potal wona kadi e démocratie gam addude jaam e kisal ɗum ko caggal wonande loha bagbonde holliti jaɓatani hande ni janggo ko fate candidature 4e mandat mo Alassane Dramane Ouattara
ene fonde non kala muɗum ɗum holliti ɗuma ɗum noon gouvernement o leydi ndi holliti woni konngudi walla woni haajuji walla woni ko yaltinte e nder laylayti rendo ɗum wona hunde adore jama e nder leydi ndi kono ɗum konon loni e rima wonande laamu ngu leydi Côte d'Ivoire on saaha nde rokkata ndimago mum ɓe dawriyankoɓe tenti noon Tidiane Thiam Laurent Gbagbo ɓe ganduɗa ene jogui ndimago tawtorede ɗiɗo hen sumgoji siftini moon Laurent Gbagbo caggal fitinaji bannoɗi toon 2010 2011 ha ganduɗa noon waɗi ken tolno e yimɓe hewɓe maayi hen ko waɗa ɗum ko banque BCEAO heela hen jeyinu sababu taƴana duuɓi nogas e kaso nden ñawore noon jeeyi sababu laamu ngu holliti o wawata tawede e ɗiɗon sumgoji to leydi Gabo ko wen peƴƴiri ɓuuɓol teska e nder ndu lewru août ko hewani yiyede nde tawno ko nguleyki kame toɓoli jamma ñalawma ɓurno teskede kono saaha ñalawma o yiide nangue weeɓani so jamma ari ko hendu ɓumdu wuttata so finama subaka alay saago ndiyam ngulɗam walla jammo ndiyam ngulɗam hewɓe finoɓe Libreville wa kame yoga e guure tawiteɗen kolliti o saaha dépasse koko ɓeydi no feewi saabu gandi ɓuuɓol so ari neɗɗo yiɗata ko ñamde no feewi kono kadi sene looto alay saago ndiyam ngulɗam soit ko gaz walla ko hutorade courant facture aji kala ɓeydo hen holliti ɗum ko jayde RFI to Nigéria état de Delta ko gorko goto fewji toon diftago muɗum o fewji noon koye sehilaɓe makko yo ngar diftomo kaɓɓamo hawo tiiɗa kay pilmomo mbeɗe koreji makko ne jaltina halis wo ɗanno wo tampi o waɗi ɗum noon ko heccitawel o ɗum noon ɓen kaɓɓimo ha tiiɗi mbaɗimo e lobbude suudu pilmimo omo waya hen omo haala hen omo jangto hen deke yo won haalanoɓe hawsare less ne jalte vidéo he taw koye sifa fewnidde haalaji ɗi o haalata ɗi ko wona ɗum ko noon wonande ɓen namdi hen ko haalis kewɗo no feewi on vidéo noon nde nelda koreji ɓen totti ko police janggui vidéo no feewi caggal mum noon wawi jokkodirde ɓen namdiɓe haalis haaɓe nangga caggal mum noon sukonde loska ha gasi felliti haalde wi kañum kay ko gorgono hebde haalis e koreji mum fewji biftede ɗum beele heeɓa kalis ɗanno so heeɓi kalis arti gan sanga ñaago ya fuya toon to Nigéria palen ko to Soudan ko convoi ballal pam ko ngal yana hanki o waɗɗani Darfour ɗum ko sara wuro wiyetengo wuro wiyetengo Mellita e waɗɗani Darfour no feewi ko 16 oto e nder ɗina walla mbiyen ko 13 oto camion sarsunoɓe guura hen camion ngaji tati goni duppaɗi waɗani noon maaɓe ni gañeɓe wiilo ni ngal cotal pam ballowal RDC Congo civil waraɓe maaɓe gonoyi 50 hakkude jaasi e laaɓi e cabbi ɓe mbarda ɗum noon waɗi ɗum ko groupe état islamique mo ɓennira addafa mo Ugande ko ɓen liije maaɓe toon to Beni ha fayma toon to Libye o holliri ɗum noon hoorejo leydi ndi ɗum noon kene fotode 30 e mabɓe ko rewɓe sukaɓe to nokku ɓireɗo Milia taw kadi ɓe mbarda ko jasiji kamelaɓe e cabbi kala Uganda autorité ji mum jeddi wiyede sifande hakkude mum e États-Unis de Amérique ngam jaɓɓade ɓen riweteɓe toon to Amérique ko wala ɗum ko wa arti kanko on jaagoɗo affaires étrangére raɓɓitinde sifande kay ko ɓen riweteɓe ndewata koye leydi mabɓe kono wona ene jooɗo e nder leydi mabɓe joolam jabeeri paaɗena ko ha toon to joolam jabeeri jabɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima sababullahi sa en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kaɓuri yimɓe ɓuttitude e jolama jabeeri e ñalawma hannde o puɗɗona ko leyɗele gonɗinɗo Amérique ɓen dey mbayyini ñande alarbare nogas e lewru juku ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi wawde ƴettude koɗo pellital wadde sanctionné ɓeɗon ɗiɗo ñawoɓe hay goto ko leydi kono France jeeya oya ko jeeya ko leydi kono Canada wonande kay ɓen tawon ko procureur hono ɗiɗi to cour pénal international woni CPI enema dey won laataniɓe leyɗele Amérique taw kadi ko tuuba horde ɗum noon wonande kay tawko ko administration Donald Trump leydi France yonnani kaɗon haala ka leyɗele denɗe Amérique kono haali hay CPI noon wi wonde kay ɗiɗon kadi sanction ngaji ɗi mbawi wadde mabɓe ɗi ɗum noon de ko wawde tan wawa hollidde tawata ko wellitare wonande oɗo institution ɗum noon dal ko wiide wonde ene waɗa ɗum taw kadi ko attaqué leydi hono tawata ko Russie ene wayno ñande alarbare
nokase lewru jukujo nayi ɗan nokase joyi wonande kay taw kadi ko haala wonde kay faati koye garantie taw kadi ko sécurité ko faati noon e occidentaux ji ɗi mbiyata ene balla taw kadi Ukraine o wi dey ɗum ɗon taw kadi ko yiya leydi hono Russie hono yadani hen ɗum ɗo de ala fof ɗo yettoro haydara alay sago taw kadi ko kaldigal ngal taw kadi ngal ƴettira ko kaldigal taw kadi ko nunɗugal ɗum koye wawde kadi waɗede ken taw kadi ko gueɗe ɗe fof taw kadi ko fate e sécurité ɗum noon so yadani e fédération russe ɗum noon ene wayno ɗum ɗon dey wawata wonde taw ɗum noon ko bayinago on chef de la diplomatie hono russe Sergei Lavrov ko on tigui bayiɗ ɗum ene way noon taw kadi ko hono batu wawi hono wadde taw kadi koye ɓen ardiɓe état major yumen wonande kay armée OTAN o ɗum noon ɓe mbawi kadi wawde haalde kadi e oɗon taw kadi ko fannu toon to Ukraine to nde dental leyɗele hono Europe ndenti ñande talatare 14 lewru juku ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ɗum noon gam ƴewde no ɓe balliri ɗum noon min ndenka ɗum caggal nde ɓe kay jewtidi e Donald Trump ɗum noon ko yidde wayrude kadi wona leydi hono Ukraine Israel Benjamin Netanyahu gardiɗo jagoɗɗe hono taw kadi ko gendi Israel o wi Emmanuel Macron gaddo leydi hono France woni koye e duncude jeygol ngol so wi hono so wiide wonde kay ina heptina wonde kay Palestine ko gendi ɗum noon ko amo ɓeyda tan gañgu fewde e ɓen jiifi en sara blay saha ko ɗum de tunguɗen hawruji men e jolam jaɓere e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndowgo ngam weltare Yawo TV. Alhassane Oumar Mbodji ngam weltare Yawo TV golle ma jooɗi peewi no feewi Ukraine o jamma bedre no heeɓi misilaji kewɗi no feewi ken tolno 614 drone hakkude missile kene foto wonde capanɗe kene foto wonde 514 taw ko drone capanɗe 4 missile woni ko fukka e nder genni ndi ɗum ko subaka law hande o Gaza fuɗɗima o sa dañde caɗele ɗum noon ko armée Israël nodditaɓe taw kadi kene foto wonde ujunnaje ɓen hande puɗɗima jaggude Gaza ville ɗum noon koko Benyamin wino ko o saaha ma uddu Gaza ha wonta e juuɗe Israël taw kadi ganduɗa ko ɓen jogoto nden kay kisal ngo wuro Gaza ville kono ɗum ko hanki jamma ko piyande bonɗe mbaɗi toon to Younes Khan ha ganduɗa ko ene tolno e hewɓe Hamas naɓe mbasen pittal men e wiide armée Israël ko ɗum kono dadi ɓe Hamas kolliti kañumenne kadi jooɓima pittali kewɗi taw ko armée Israël ko ay wonde kala o ñalawma hande kam Israël fuɗɗima opération mum gulɗo jew faade Gaza ville ɗum ɗo hen wonno komin gaddanno moon kompittal men e ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko Saydou Abouba ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiranena